yalla Toufam yontaabe media info yonti. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe jiidaɓe jeedaɓe taw kadi ko ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam loɓatoɓe jumiri yettotoɓe keddam ɓe jiiɗa ko jaam noddirteɓe gawoɗa en bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision men média info tv e émission meɗen Toufam yontaɓe on calminama moni kala mbadi inde mum taw kadi ene wondi e yettode muɗum en garti kadi hande e dawal gongal wadde kadi akayi artiste kadi taw kadi ko mawɗo kadi baɗateɗo kadi hande présente ɗo e nder télévision meɗen média info tv kono noon wona baɗateɗo présenté e leñol ngol wona baɗateɗo présenté leydi ndi on woni holi on woni MC Momo min calminima. Assalamu alaikum DJ Welnere. Asalmitama a weltanama aussi alhamdulillah ko initiative mo jettuɗa o ko salmindema tan e salminde kadi bandiraɓe mbima foy to mbaɗa wonde c'est Momo aussi ekke teguiyete forum enen jeeri ko jibina Fouta mo woni Madina jooɗi Dakar a salmitama frère. Merci a weltanama MC Momo ko enen jeeyi MC Momo jibina ko Fouta mawni ko Medina Gounass actuellement qui est basé au niveau de Dakar kono kadi ko artiste hip hop taw kadi ko hip hop pulaar ko adi fof namdotomami MC Momo holde fuɗɗi ngal ɗo meccal. Oui, MC Momo fuɗɗi wadde suivre aro côté hip hop depuis 2003 ene waɗa découvrir ene waɗa kadi suivre aro en tant que baɗɗo opté boɗo wonde artiste hip hopeur mais nak yaltini première sound muɗum biyeteɗo Sali en 2011 wa depuis 2003 e min hen mbaɗen suivre ko jolfoyete ko wadde dasfananal ligade ene mofta ha so hunde yonti sa totti yimɓeɓe et puis tawɓe ganda gonɗa koye golle quoi. ko noon tigui MC Momo a salminama min paami ɗon MC Momo actuellement ene jogui album mo yaltini walla foof ko par single aji tan? Premièrement Momo waɗanno ko single aji ene hokkira en 2015 yaltini mixé biyeteɗo mission e nder mission Allah waɗi même temps ko jooɓa fo produit o ko studio men enen jeeri ko comme no kalamami nani ko studio men mo jeyanɗen koye men voilà gonɗo basé ɗo Dakar ɗo pour l'instant gonɗo Parcelles mixé bo ko hen jooɓa Allah waɗi kadi waɗi hen tourné quelques tournées voilà e quelques régions parce que région de Matam o e côté région de Kolda o. ko noon tigui MC Momo o ɗon o laaɓi enen jeeyi ko inde studio o tan walla ko inde groupe maɗa? non enen jeeyi ko inde studio studio wiyete ko enen jeeyi aɗa andi enen jeeyi sa wi ɗum tan yimɓe fof ganda ko ɗemgal pulaar comme koko pulaar jeeyi c'est normal kala to mbaɗa wonde aduna he gattira ɗum e ɗemgal ma yimɓeɓe mbawa wadde comprendre an o ka ɗum ɗon surtout ma neɗɗo ko wiyete ko langue ma mom to mbaɗa wonde aduna foof wonmo représente quoi ɗum tagui studio dañƴemo nde haqqe men hokkani hen sona wadde tottude inde nde ganduɗa taw koye pulaar immoto sa wi enen jeeyi riko nak ko ɗum ko comment adressé ko anglais mais enen jeeyo ko pulaar e voilà ko studio ko enen jeeyi jiida kadi e projet ji Momo walla soit que album makko walla mixé makko ɗum ko inde studio tan. mais Momo inde groupe muɗum holno wiyete saabu eɗen keewi nande artiste aji meɗen walla jiyan jomum jogono inde muɗum groupe muɗum inde taw inde nde noon ça signifie quelque chose woda ko firata e gartanamen ɗon. Momo wonno koye groupe goto biyetenoɗo Cadre Street wonno basé ko Dakar Cadre Street nak kaddo ko olof street o ko mbedda ko lawol ɗum woni street on après à la fin parce que en 2010 ɓe mbaɗimo sos o waɗi duré ha 2011 fin 2012 2013 o mbammi santiri wadde carrière solo pour l'instant nak ko carrière solo mbaɗanmi. e ko noon carrière solo mbaɗata oɗo saaha ko a goto tan nde wonno eɗen jiiya rapport aji ko ɓuuri hen hewde jomum wona 2 e golla gona 3 mais Momo elle kañum ko goto. Momo ko goto Momo carrière solo waɗata e pour l'instant sawonaji mum yaltini fof ko individuel wonata quoi ko une personne watte représente affaire aji kewɗi parce que groupe ko hunde ganduɗa wona hunde wemde te groupe il faut ko pamodiron kadi aussi pour l'instant moment oɗo groupe aji kewɗi tasata ɗum ko juste ɓe ɗannoto heddo ɓeɗo
walla goto fof waɗa sentir wadde carrière solo e probléme aji cewɗi affaire ji ɗon mais alhamdulillah momo carrière solo depuis ndem ene waɗa hen fonctionné quoi. ko noon tigi merci bandiraɓe meɗen yeɓoɓe télévision men média info tv émission meɗen Toufam yontaɓe no mbiɗen ni kala biyo mbimi e mbimami to woni ko mbawɗa wonde eno mbawɗa wonirde e ko mbawɗa gollude a wawi yitade hen hoorema émission o wonani ɗo ko fulɓe hande noon mbaɗen akayi ko MC Momo MC Momo ha joni min garta ma MC Momo ko artiste tokoso se jiiɗi mbiyan noon kono kadi omo wawi kadi wiyede hay artiste mawɗo kono en ji o waɗi o udditi studio makko ko weeɓani sabu aɗa yiya hen nalankoɓe mawɓe jaaha jomum yaha ha heeɓo yaltina 2 album walla 3 album taw ala studio min jimmi ko gartana men détail studio comment ça se passe. Oui wona ko weeɓi parce que wona ko weeɓi dadude studio ko projet te ko projet mawɗo ko il faut que ɓoya ligganade ɗum et puis kadi so tawi a naati aro a fotani wadde vision rek pour wadde son tan aɗa foti wadde préparé pour janggo wadde accompagner quelques artistes ɗi ganduɗa wonɓe less pour janggo jaam sa yiɗi wallude ɓe taw aɗa jogui label mo ganduɗa aɗa wawi pusde ɓe taw heddani tan kadi wonde porteur de voix o voilà par ce que momo nak depuis naati aro voilà par ce que studio ji goɗi waɗanno prise so yehino toon joɓantine sawnaji muɗum ala fayi hamma goto waɗi sentir il faut que mi tagga hunde par ce que studio min taguirimo ko parce que sa ala fond mo ganduɗa ko baɗɗo dajolo il faut ko mbaɗa seeɗa seeɗa matériel o ne aɗa seeɗa seeɗa min quelques gars mbiɗa waɗa ɓe big up au passage comme MC Sow Babs Gentleman e gawoji ɗi hamba ganduɗa quelques gawoji gonɗi à côté ɗi ganduɗa nanga hen aussi par ce que min mbaɗi initié pour tagde studio min teguimo ko en 2015 mais nak wona hunde wonnode facile wona ko weeɓi par ce que studio ko gueɗe muɗum matériel gandi studio affaire mum fene séri pour l'instant kam alhamdulillah on temps dañi boy goto ene jobana min ne wiye Metkana mi waɗamo big up aussi kanko wonno ingénieur de son juste frère goɗɗo MC Sow à la fin hamma goto après mbammi sentir min il faut que min hoorema mi jangga ɗum ndax mi wawde beatmaker parce que juste won certain chose uji ɗitta ligganade hoorema des fois jomum ne wawi wadde empêchement pour tawtere ɗum ɗon mais so tawi a janggui ɗum a waɗi maîtrise après aɗa wawi jobande hoorema sawnaji kewɗi mais wona ko wonno facile mais alhamdulillah pour l'instant ko ɓuuri hewde matériel komin keeɓi ɗum ko jobite son komin keeɓi ɗum wa alhamdulillah joni se en jiiɗi eɗen mbawi wiide MC Momo ene wawi wadde ingénieur so kadi ene wawi gueɗe goɗɗe ɗe fof o janggui ɗum o wawi ɗum wa alhamdulillah côté son wa komin jobata ɗum en tant que beatmaker ene jooba son prise mixé masterisé avec sortie et tout ça pour l'instant sa ƴeewi sawnaji am dernier jaltuɗi fof komin ligui ɗum hay goto liggana kam ɗum min jobata fof quoi aussi mais est ce que e nder ɗum ɗon yimɓe men ko wayno artiste aji rapport aji tokos walla mbalahamanduji ene nooti ene gara wadde toon wadde mixé sawnaji men walla ouais parce que mboɗo jobana hewɓe parce que min moom alhamdulillah quoi studio ala problème de langue que ça soit jolfo séréer voilà et pulaar aussi même que si comme guinéeji ɗi et tout ça parce que ɓe guimo partout mi ɗaɗa mi jobana ɓe mboɗo liggono hewɓe pour l'instant même que ɓoyani won mixé goto mo jawmi wa Mauritanie ɓoyani kadi won mixé goto mo jawmi kadi côté Matam o Mauritanie naɓe aussi voilà ko boyji joguiɗi talent et aussi kadi frère mo ganduɗa cakkiri mi jobande mixé muɗum projet muɗum wiyete ko dajetiɗo voilà waɗama big up au passage aussi voilà quoi mi liggono gawuji kewɗi aussi ɓe ganduɗa goto fof aussi kadi ligguey o ko goto fof ko waɗi sentir juste rek sa uddiri projet maɗa liggo aɗa jooɓa kala keɗiɗo sawanma walla keɗiɗo sawan mo jobɗa so tawi noon ma sa ene waɗi sentir rek mawɗuma contacté ene heewi waɗoɓe comme contacté ɓe ganduɗa mi liggono ɗum e son jumen ko noon tigui merci MC Momo studio enen jeeyi onon fof on beltanama ɗum noon bandiraɓe on nani jiɗɗo fof kadi ene wawi jokkodirde makko e studio ko ɓiɓɓe fulɓe fof wonani ɗo e dendagal kadi dindowo e aara he so ɗum yawti MC Momo en jii o début walla mbiyen ni ha joni o ɓuuri jokkodirde koye artiste aji jolfuɓe ko wayno rapport aji mawɗi kono noon MC Momo tagani woppude ɗum ko jeeyi ko toujours omo yima e ɗemɗe goɗɗe mais koto banggue pulaar o ɓuuri wadde basé o ɓeeto hayso wondi mabɓe ɓe gañakimo ɓe pottani par ce que aɗa yiya gonduɗo e leƴƴi goɗɗi ɓe gañoma ɓe pottoma kono MC Momo toujours kañum yaltani leñol ngol eyyi hayso woni omo yaada e woɓɓe omo jokkodiri e mabɓe mais o yaltani holko saabi ɗum oui ɗum ɗon nak ko ballal Allah aussi par ce que neɗɗo a joggoto gom Allah tawtuma hen
kala ko gonɗa wadde aduna tan aussi aɗa foti jogade vision goɗɗuɗo aussi kadi en tant que halpular c'est que ɓuuri wadde important o ko ɓuuri wadde important o ko enen ten sénégalais ji te sa wi sénégal hande kala bio mbimi e mbimami e kalowo langga goɗɗo fof aussi ko sénégalais te so Allah waddi hen kadi aussi hakkude meɗen eɗen poti yonnude ɗum l' essentiel ko kala to mbaɗa wonde hollude ko gonɗa ko woto jogo hen complexe kala to gonɗa andin ɓe gonɗa ɓe an ka halpular wonto giwɗa par ce que neɗɗo fof jogui iwdi muɗum ɗum nak tagatama bonnude kadi aussi connaissance uji ma e ligganade ɓe e certaine chose uji ɗi cekkuɗon ene wawi continude mais nak ha joni ɓe ganda ko gonɗa ko holɗum wadde représenté ko gonɗa ko mais so ɓe mbiyata ko so tawi neɗɗo exemple a jogui ko gonɗa ko a tawi goɗɗo ko jogui ko après ko an tan tardata quoi e a tardat tan par ce que poɗɗa ko wadde concentré ko gonɗa ko ganda carrément gandina yimɓe kadi an ko ɗum gonɗa e ko ɗum woni important o aussi ɗemgal pular mo machallah kadi ko ɗemgal belgal ko ɗemgal ganduɗa machallah ene heewi en ko ɗemgal bangal vaste quoi ene yaaji ɗemgal janggal ko heewi ne yalta e ɗemgal he ɗum tagi sa waɗi ngal maîtrise tan aɗa wawi hen dañde ko heewi mais est ce que e nder ɗum ɗon ɓeɗon artiste aji jolfuɓe o yadata o dañata hen caɗele ɓe mbiyata oɗo ko ɗemgal pular tan o yimata min mbawata wadde est ce que affaire kiram natata nder hen ko noon même pas ɓoyani sa sawn new track mo jaltimi biyeteɗo frère o par ce que won mo kaldannomi ɗum ene wiya kam pular o ene ɗeeɓi hirde seeɗa nattude ɗemga goɗɗe ɗe pour wadde confirmer question ma o mais min pour min ɗum wona probléme l' essentiel sa ƴeewi min l' essentiel ko jobde ko ganduɗa ko yimɓe en nana surtout ma min ɓuuri wadde intéressé ko wadde véhiculé message mo ganduɗa c'est intéressant neɗɗo ça c'est fort quoi wa to ganduɗa so neɗɗo heeɗima ɗum ma yiyen hoore muɗum ma naate haqqille et puis kadi wala ma naftoro so ɗum ɗon waɗi passé jolfuɓeɓe sa ƴeewi sawnaji jam min mbaɗa waɗa sawnaji ganduɗa mi waɗa partagé langga o anana hen pular anana hen olof par ce que min mi jogui fansuji ganduɗa ko baɗi différent côté pular o e côté olof o des fois mi waɗa sawn pular walla jaji to mbiya kam an sawnaji maɗi ko mbatta ko ne weeli mais ko pular tan mbatta hen eyyi mais des fois mi waɗa sawnaji kadi ganduɗa kadi ko olof ɓolo te en tant que sénégalais en tant que gonɗo capital il faut mbaɗa partagé ko wone ma ko par ce que so tawi aɗa waɗa ko moƴƴi tan a fotani hande ɗum banggue goto jitta ko goto fof wawi hebde hen ko ɗum tagata min mi ala on probléme wala mi yimade olof mi yimade pular kadi neɗɗo fof yiyana hoore muɗum ko noon tigui MC Momo a weltanama no fewi ko heewi hande artiste aji meɗen a yiyat ene jaaha studio ene jaltina son uji taw jaltinani clip aji taw jomum ne jogui fodde plus que album mais taw yalnani MC Momo yaltini clip walla yaltinani clip Momo alhamdulillah Momo yaltini clip saji Momo premier son deuxième son troisième ko clip biyeteɗo ñaktu on temps nak mbiɗo woni groupe cadre studio voilà kono min jaltin clip biyeteɗo ñaktu en 2012 après ko sakkiti ko mi yaltini kadi son goto biyeteɗo mague yoduñu ennemi e affaire gañgu aduna no yarata ni e yidde neɗɗo aña ɗum e gollade ɗum e tardina gueɗe muɗum on kadi nana youtube en même temps kadi Momo waɗi clip goto biyeteɗo nakkaru hol comme côté politique o tout ça voilà e clip goto biyeteɗo kadi gom sa bob voilà quoi Momo dal waɗi quelques clips de jeudi waɗi ouais. ko noon tigui merci MC Momo e nder émission men Toufam yontaɓe e nder télévision men Média Info TV ɗo MC Momo gartamema ha joni ko en keewi yiide hande artiste aji meɗen tokosi ko ɓuuri hen hewde koko codata bituji pourquoi pas mbatta créer bit koye mumen ha ande oɗo to dilli tan ande hande ko bit MC Momo jomum yahat studio tan sodne créer bit est ce que ɗum ɗon kadi jeeyaka e ko tardini nalankoɓe meɗen tokos koɓe codata bituji koɓe mbawa wadde créer bituji ko manquement de moyen o walla ko qu'est ce qui se passe ɗum ko sa ƴeewi premièrement mo ganduɗa natowo e aro so tawi a naati e gueme premièrement son ko ɓuuri hewde hen waɗata ko download woni bit tel charge juste heɗoto sound goto welma biɗo welma mbiya accu mi waɗa posé e dow biɗe par ce que ko woni probléme kadi des fois ko probléme de moyen par ce que instrument mo jiɗɗa o programmation mo jiɗɗa o so tawi ka jiɗɗo ɗum ene ɗeeɓi namdade moyen seeɗa par ce que à peu près aɗa wawi 50 000 60 000 pour keɓa bit goto so tawi nag ala on moyen ɓuuri taw webde ma ko wadde tel chargé pour ƴettude wadde hen passé message ma mo jiɗɗa wadde passé o quoi mais nak important o ko jogoɗa bit ma mo ganduɗa ko création wonata so tawi programmation a dañani ɗum kala bit mo mbawɗa wadde dow mum andi a jeeya mais juste nak ko parole mo jiɗɗa ko jiɗɗa ɓenninde ko message o waɗat passé yimɓe keɗotoma mais instrument taw yimɓe foti ganda jeeya ɗum addantuma probléme ko janggo e jaam sa sohlino carte artiste
ɗum ma addane galankor par ce que to mbatta présente ko jeeɗa ko gueɗe ɗiɗi wawi wonde soit ko waɗa présenté biɗo e texte o walla mbaɗa présenté texte o tan ɓolo voilà ko noon ko ɗon gartaten e carte artiste sabu so ƴeewi les zones tala hannde hewɓe ɗum ne kala ɗumen ko wayno carte artiste ne wayno ko ɗum woni carte d'identité artiste o hannde sa ƴeewi yimoɓe meɗen e nder temedere nde capanɗe joyi walla capanɗe quelque taw ngala hen carte artiste momo ene jogui carte artiste taw kala to yeehi ko ɗum wattamo représenté walla momo ala ɗum wa momo mi alano ɗum mais nak à la fin comme ko a darni studio ma après arane projet ji aɗa yaltina exemple certains projet ji ɗi gonɗa wadde préparé il faut ko mbaɗa préparé o pour jaaha waɗe de représente studio ma o et en tant que artiste o mais momo waɗi ɗum démarche inchallah dans quelque temps rek inchallah carte artiste o ma en keɓ ɗum te sen keɓi ma en kolli ɗum média o inchallah comme ko wayno média info Dj Welnere aussi hama Toufam yontaabe inchallah maɓe gon premier ganduɗa hollaɓe carte artiste o inchallah e nder ligguey maɓɓe joɗɗo inchallah rabbi merci ko noon MC Momo a weltanama no feewi MC Momo ha joni min gartate maɗa nde wonno wiya ko Toufam yontaɓe Toufam noon so felti waɗede e waɗede ha yaaja yimɓe foof jara hen MC Momo en jii ko polyvalent voix o machallahu ko noon artiste foti wonde sa nawimo to mbalakto to zukto to salsa to taw dande makko nde ene jaaɓa MC Momo en jii hay aw so waɗanima aw tan machallahu eyyi MC Momo est ce que ala waɗoɓe ɗum proposition ko wayno mbalax manuji saabu hakkude mon noon mbalax manuji e rapport aji o way kono wandu e rawandu ni welata est ce que ala mbalax manuji waɗoɓe ma proposition ya ar mbaɗna ɗumen en tant que voix ma ono way welde ni kono noon ɗum ɗon ñakkata hen en tant que artiste surtout ma so tawi a wayno amen ni a woni polyvalent no ganduɗa voix ma ene yaaha partout juste rek a heɓa chaque fois heɓa waɗoɓe proposé ɗin affaire ji ɗi ganduɗa ko ɓe cohlete e nder voix ma o par ce que won to ɓe jiɗa son maɓɓe yetto mbaɗa dañi on waɗoɓe ɗum proposé affaire aji ɗon e wuɗ ɓe ganduɗa mi jogui fittirgaji ɗi ganduɗa miɗa wadde mumen même ko côté rabo côté mballako et tout ça mais musique moom pour min à la frontière juste rek an ko andude hoore ma an o quoi par ce que ɗum ɗa ko heddi ko instrumental tegaɗo ko voix ma tan tegata hen heddoto ko technique o walla flow walla ko wawde nde ko ɗum woni important e ko jiɗɗa wadde hen lancé ko wona probléme de but par ce que sa ƴeewi joni exemple aduna ko waɗi avancé même ko sa ƴeewi nden bituji classique gonnoɗo ndendi e façon de but des temps o joni sa bituji ɗi mbaɗa modernisé mo ganduɗa liggama ligguey façon ligguey goɗɗo mo ganduɗa ko ligguey machallah côté mélodie ji ɗi e comme afro ene waɗi afro mbalax aɗa nana afro beat ɗiɗo fof ko bituji ganduɗa ko nouveauté ji wona ko wonno nden ɗum tagui noon moment oɗo a wawa salade ɗum ɗon voilà a wawa salade liggoɗaɗe mabɓe aussi kadi important ƴewmo liggodirta ko holon est ce que talent o est ce que mo jogui talent par ce que kadi aussi artiste so tawi aɗa waɗa hunde ko ganduɗa kane yaltide ko produit yo won produit mo ganduɗa so neɗɗo heeɗima ɗum ma ɗum ɗo koko ligga no fewi wona kadi ko voilà wona cakan quoi par ce que ar wona cakan ko noon tigui ar wona cakan kala ko gollata nanggu ɗum ha tiiɗa nde wonno kadi ko hen dañata jogo ɗum fulla e fayida MC Momo ha joni min gartatama toujours MC Momo jimɗe mum ko message fort ko wayno probléme uji hande caɗele galle en nawliraɓe en ɓiɓɓe baba en MC Momo toujours waɗa passé message e ɗiɗon son uji e quoi MC Momo wuurɗum walla o yi guurɗum walla o andu jeunesse o actuellement toɓe gonɗi o ko ɗum ɗo wuurete e nder galleji he ko ɗum aɗa andi ko jeyata ko musique ko tagi ɗum immade ko hunde wonde important so tawi wadde a waɗi opté wonde artiste ko mbatta véhiculé message o ko won message baɗɗo intéressant par ce que imagine ne sa ƴeewi guila e wadde révolte e fraji ɗi ɗon ko tagi ɗum immade ko gonga wadde noon wonde gonga noon tagi ɗum immade koko nafata kala keeli ɗum wawi nafde ɗum naftoro momo waɗi ɗum intéressé o e genre sa ƴeewi sawnajam ko thème ɓuuri hewde hen liggade thème ko ganduɗa neɗɗo so heeɗima ɗum tan ma wottonoyimo so tawi wonko wonno e dow mum comme ko exemple wadde cité comme sawnaji way kono simmi hanƴinimi walla frère o walla wata añ bande e ko wayno sawna aduna e ɗiɗon foof ko message ji ganduɗa baɗɗi fort même ko hay somoɗa yimanno sawnaji comme jom mbiyata ko guilli love wonano ko love nafowo par ce que wadde message lage message mo ganduɗa gorko holno jogorto debbo holno wondirta e debbo ɗum fof ko message ji he jeeya te ko ɗum ɓuuri wadde important e musique dal l' essentiel yo naf kala message mbatta véhicule yo won message nafowo kadi galleji ɗi o saaha probléme aji ne keewi
an yi hande galleji kewɗi ene kewi caɗele woɗɓe ganduɗa jiiɗa haalde mais ngala to kaali ɗum mais an artiste o won souci ɗe ɓe guurata aɗa foti wawde wadde feere ha stress gonɗo e mabɓe o wawa jippade soɓe keɗima ɗum automatiquement ma wonto noyiɓe e par ce que jiiyata ko haqqille kañum so waɗi satire tan ne wawi wadde ko fotade wadde ɗum tagui nak sawunaji ɗi on c'est important ko noon tigui Momo a weltanama no feewi ha joni enen to banggue halpulare en sa ƴeewi musique rap o ɓuuri ɗum wawde heɗade ko zone uji mawɓe sa haalniɓe haala rapport tan mbiyata ɓe ko bandiji ko yornoɓe tubaji ko simmotoɓe bonɓe holno mbawa toon changirde hip hop o ha mawɓe mbawa ɗum wadde consommé mbatta ɗum heɗade taw kono holno mbaɗirton ɗum saabu en majorité sa wi rapport tan wiyeteɓe ko bandiji aɗa andi ko tagui ɗum par ce que on temps sa ƴeewi rap premièrement no fuɗɗori noon ɓe jiyanno ko affaire aji baɗɗi virguel quoi par ce que won systéme ɓornuɗe guila e kotone e wadde seenuji ha heewa e yornude tuuba muɗum mais sa même ɗum ɗon sa wonko haalanno par ce que sa ƴeewi kayne jippande tuubaji men sa ƴeewi ɓen ko tagnoɓe immade ko wona e sago men gonno ko prisonnier uji gonno wonnoɓe prison et tout ça par ce que anen sa tawi kaso yo Allah danɗumi neɗɗo mais so tawi adana toon ana ko wayno ceinture ni haɓata te on temps ko tuubaji moɗi gonno passé message voilà par ce que ko message wona ko welnoɓe mais nak après juste ɓeɗo jii istilo hewɓe jii istilo ene mbaɗa ɗum roy ene ñamba ɗum mais ɓe mbaɗani comprendre on ko message wonno mais sa yimoɓe kadi kuuli affaire wiide so sa ɓiye so woni tan rapport wiyete ko ko oko jimowo ko cimmotoɗo mais or ko yaradi noon ene woodi kala to jiiɗa aduna moƴƴuɓe ma yi ɗon bonɓe ɗum ñakkata e aduna mais alhamdulillah waɓe ne momo ene woɓɓe ganduɗa kañumen cimmota ko ɗen gueɗe tagade ɗumen e nana aare te bonnani ɗumen activité ji mumen à chaque fois nani hen moɓe kullirta tan ko exemple kadi ko nanalaka saaha aɗa nananala walla jeeɓa systéme clipaji américain ji walla ɓe gonduɗa ko wonɓe hors site kadi culture men wona gotum il faut kadi saɗa ñamba culture ma enen en tant que sénégalais wonko jeyɗen en tant que aussi kadi wiyaɓe enen jeeyaɓe koto madina to surtout ma lieu mo gonɗen noon ko lieu mo ganduɗa ko aduna fo ɗum respecté ko aduna fo hokki ɗum hoɗum mo hokki ɗum fodde muɗum ko noon tigui wa MC Momo a weltanama no feewi en jii hande musique sénégal ko yeehi hen an international heewani holno mbawa toon change musique o ha ivoirien o gabonais o congolais o partout dans le monde amérique o wawa heɗade hen yiita hen hoore muɗum par rapport comme no genre nigéria ni saabu hande sa ƴeewi musique nigéria consonné partout te ko e nder année dot ɗiɗo tan ɓe liggi ɗum onon zone uji garo joni ɗi holno mbawirton ɗum liggade ha taw gandanɗa musique moɗon congolais o hayso nanta ko taw rythme o ene weela ɗum holno mbawirton mbatta ɗum liggade change on ha mbatton heɗade hen taw leƴƴi goɗɗi walla leyɗele goɗɗe ne keɗomon ɗum ɗon wona ko weeɓi kadi sa ƴeewi exemple e mbaɗa cité ɓe comme ko wayno nigérieji ɗi par ce que kamɓe fond uji ɗi wona gotum eɓe jogui fond ji joɗiɗi a yi neɗɗo waɗa clip muɗum taw clip o ko famɗi fof kam ene waɗa hen fodde 20 millions walla 18 millions aɗa andi on fond ala ga enen eɗen jogui oɗon probléme te enen eɗen jogui probléme de branlo hay sa joguima talent ko ɓuuri hewde an dogonto hoorema waɗata démarche systéme chose uji te en tant que responsabilité kadi aussi wona affaire kewɗi pawiɗe dow ma woodi ko mbaɗɗa woodi ko goppuɗa ko probléme de moyen waɗata ɗum kadi aussi joni sa ƴeewi musique o e mbaɗɗum modernisé ene change voilà par ce que ene yettima nokku hande sa ƴeewi afro mballak mo jeyta o e afro bituji ɗi e mbaɗa joni ɓe ganduɗa ko afro ji ganduɗa ko sénégalais pire ala quoi ko noon tigui MC Momo a weltanama no feewi ɗum noon dokkata yimɓe tan ko acapella émission meɗen gassi min dara voix artiste o sans chorus sans musique sans piano comment ça se passe voilà ko noon avant tout a waɗama remercier Dj Welnere média info machallah e wadde kadi remercier gawuji ɗi caméraman uji ɗi kam fof mbaɗama big up respect aussi e nder ligguey mabɓe quoi ko hunde wonde fayde ko mbatta ɗo ko yimɓe fof e nanggu kañumen jeeyi so yaaji tan ko enen fof yaajani ko waddema remercier ɗum ɗon à passage so passé aussi ko widema tan wa comme ko waji ɓene à chaque fois namde voice o et tout ça voilà quoi alhamdulillah ok Momo si aka Tekete isujo koenenge you are head of me rabo hande and I help me call me boss I goto ayata and a doga me head of me raboni yoba me yeah DJ lady head of me laboni yoba me DJ Welnere head of me laboni yoba me yeah Senegal head of me raboni yoba me my man Pops, head of me, raboni yoba me. MC Soul, head of me, raboni yoba me. And for me,
heɗomi raɓono yoɓami yeah heɗomi raɓono yoɓami hande komi boss a yiyata hay goɗɗo dogami mo muñi curki ma dañ julɓe. Merci Momo, MC Momo a weltanama no feewi waɗi fayida en beltanimomo vraiment eɗen gandi omo jagguno kono nde noddude mo e télévision min Média Info TV émission min Toufam yontaɓe o wi DJ Welnere komi arat eɗen gandi kadi ko neɗɗo baɗowo golle mantiniɗe e nder hip hop pular ko baɗowo passé message ji fort ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe so lingu yari karo yetto Allah yetto lawƴoɓe koro ɓe jetti technicien ji men Modou Sy ko noon Dun Paté onon foof équipe Média Info TV fof e kuuɓal hay hen goto en goppani calmini bandiraɓe men yewɓe men wonɓe en l'extérieur ko wayno mon frère Alassane Diallo depuis Paris la France eɗen calminamo kanko e joom suudu makko Hawli Sow ko noonne kadi e Tullay kamɓe fof eɓe calmina ko yeɓoɓe émission meɗen no fewi min calminima mon frère big up big respect ɗum noon bandiraɓe ha dimanche prochaine so hawri e welede e gueno Allah jarama on jarama ciao. DJ Welnere, Toufam yontaabe, Média Info.